ñande aset nogas ɗiɗi lewru octobre 2022 président fedde Daraniibe Ngaynaaka Elhadji Saydou Demba Aset Ba waɗi duƴƴal pattam lamal ummade Mbour faade e nder leydi Sénégal ngam hiljinoyde e siftinoyde e habrude ko fayako ko ɓooyani ngoɗo wuro naata tawde ɗon ummiɓe wuro Mbeyi jaɓɓade président fedde Daraniibe Ngaynaaka Elhadji Saydou Demba Aset Ba. jama wiyete moon bandiraɓe musidɓe tedduɗi bandiraɓe fedde weltare Daraniibe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene Ka e gardugol Elhadji Saydou Demba Aset Ba. caggal yettude Allah julde Rasul sallllahu alayhi wa sallam hande ɗo men dawi Mbour to siége men social men gari ɗo e wuuro men wiyetego Touba Mbustan taw amen payi wuuro wiyetego Mbeyi. holko woni sababu ngol ɗo laawol holko woni sababu ngol ɗo lappol ko Elhadji Saydou Demba Aset Ba gardiɗo nde ɗo feddi kanko e délégation makko arde jillu e oɗo diwan arde jillu e nder Koya arde jillu e nder jeeri ndi e nder aynaɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e jokli mum. woni sababu o so hawre welede Allah ko yiddi wadde sensibilisation yiddi hollirde bandiraɓe holko woni ngal ɗo gollal holko woni ngal ɗo jaɓɓal eɗen jiiɗi wadde congrès mawɗo so hawre welede Allah ñande 7 lewru men wiyetede janvier hitan ujunnaje 2023 caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryam taw ɗum jogori wadde ko siége men social Mbour woni sababu gardiɗo ɗum ko Elhadji Saydou Demba Aset Ba e wondiɓe mum ko jiiton ɗo ko noon ko joni joni min jottiɗo e wuuro men wiyetego Touba Mbustan Touba Mbustan noon ko ɗo woni virage faade wuuro men wiyetego Mbeyi jogori jaɓɓade ba toon ko musidɗo men mbiteɗo mawɗo Ndiaye wondude aljuma Ndiaye wondude e dendagal ko waali e diwane he aynaɓe taarine ɗi kamɓe kala so hawre welede Allah hande ko jaɓɓade Elhadji Saydou Demba Aset Ba e wondiɓe mum woni ɗo ko Elhadji Saydou Demba Aset Ba oɗon foof on kucciti e makko ko kanko dadi ngal ɗo dargal darnade leñol ngol darnade rendo ngo darnade enɗam darnade aynaɓe e nder leydi Sénégal Elhadji Saydou Demba Aset Ba noon woni ɓo sawnidiri omo sawnidiri kadiata wuuri ko Ba o yetta o hewani yaade taw kadiata wuuri yadani e makko omo sawnidiri e musidɗo men mo ganduɗa kañum woni Maymoun Sow omo sawnidiri e Mamadou Lamine Ba eɗen kawriti ɗo e arɓe jaɓɓade Elhadji Saydou Demba Aset Ba e diɗɗal mum hol ɓen mawɗo Ndiaye so ni jii oɗo gorko pullo joɗiɗo dariɗo ɗo ene dardi e Elhadji Saydou Demba Aset Ba o woni mawɗo Ndiaye ko o woni jaatigo lappol fedde weltare Daraniibe Ngaynaaka e yiddi Elhadji Saydou Demba Aset Ba yottade ɗo e diwan o ɗum noon mawɗo Ndiaye hande a dañi koɗo beela aɗa ɓaggodiri gorgui Djiby woni caggal to ko ɓinguel men wiyeteko Abou Ba. machallah enen mbiya assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama onon foof goto moon fof no woni ene woniri en jetti Nili Sow porte parole fedde nde gandanɗa hoorema daraniɗo fedde nde balluɗo fedde nde ɗowowo fedde nde mawninɗo fedde nde jiɗɗo kadi fedde nde jiɗɗo joom fedde nde ɗum noon Nili Sow a yettama a jaranama ñaganama Allah moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin en gari ko ɗo puɗɗorɗen voyage meɗen e mbaɗi guilam he omo gandanɗa hoorema ko mawɗo Ndiaye jiɗɗomi teddinɗomi mawninɗomi e kañum tigui ƴeew guila subaka 8 heures ina ɗo jooɗi ina faji meɗen kañum e Gori Ba a faami guila subaka ha joni aɓen ɗo jooɗi hoɓe gonde moto ji mabɓe faji meɗen a faami pour ɓe nawa men wuuro mabɓe hay hunde ɓuurani ɗum ɗo welde hay hunde ɓuurani ɗum ɗo yurminade weltanade kadi Mamadou Lamine Ba Senghate kañum kadi guila fajare dawi galle muɗum ari daara ƴetti oto fay Darma ayi en bertima ɗum ɗo enen tinani ha duttiɗen ɗum ɗo foof yidde waɗi ɗum noon oɗon calmine oɗon juure oɗon jetta machallah Allah waɗan men jaam ɓuurani ɓam yooɗi feewi Allah jarama a jarama Elhadji Saydou Demba Aset Ba mba Allah ardini hande oɗo ñalama fedde weltare Daraniibe Ngaynaaka yiɗɓe Samba Ndiobene Ka ɗum noon en beltima no fewi hande ñalama men hawri ko aset nogas e ɗiɗi lewru men wiyeten octobre hitan ujunnaje 2 e nogas e ɗiɗi caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryam Winndere-tv fayde Mbeyi wuro fulɓe ko ni mbeynaɓe padiriɓe
caggal jabbede ɓe mbeeyi jaɓɓugal pattam lamal yiide jeese labtude mo kala ene jogii weltare koye on kihiiɗe baru pattam lamo daɗɗa ɓeɓe ganduɗa ko kañumen gardi e président Saydou Demba Asset Ba ɓami konnguli. min calminimon min juurima on min calminimon e inde mawɗo wuro ngo woni chef de village o hono Adama Ka. min calminimon e indi almami wuro ngo julnowo wuro ngo min calminimon min juurimi on e indi leñol ngol fulɓe e windere nde kala min calminimon kadi e sababu gonɗo sababu hamin gari ɗo o min jiiɗi jubbande on seeɗa tan ko waɗande on présenté holɓe jooɗiɓe ɗo ari ɗo hannde ko goto e fulɓe ɓi pullo jeeyaɗo e fulɓe lawake kadi e nder pulago inneteɗe ande e nder fulɓe mboɗo jogui jikki tan so tawi wiyama o kaari ɓi kaari ma woode hewɓe wiɓe amen nananno ma woode kadi guure ɗe garɗa majjumi mbi mbarde o ari ɗo saabu omo ɗamnano mo ara ɗo walla omo soynano arde ɗo on woni hole on woni gardiɗo ngol ɗo lappol hannde ari ɗo e wuuro Mbeyi on woni Alhaji Saydou Demba Asset Ba. Saydou Demba Asset Ba ko gorko pullo jeeyaɗo nokku biteɗo yaare laawo Allah addi ɗum noon koɗo wiyete Mbour ɗon waɗi galle ko ɗon hoɗi ken tolno e duuɓi ekkitali kewɗi hannde ene mbawa haalde data mum ɗo tongi saabu duuɓi ekkitali ɓiɓɓe makko jibinama ɗon hay taniraɓe makko jibinama ɗon baɗɗo ɗon kadi hoɗorde waɗi ɗon galle gandade e wuuro ngo to banggue laamu anda e wuuro ngo to banggue diini andara kadi ni ko darnade leñol ngol guila wiya Saydou ha yetti ɗo andira tan darnade leñol ngol kala banggue noon ne leñol ngol ɓamtorto ene leñol ngol dañirta jaam no dañirta jaam e nder diini mum no dañirta jaam e nder koye mumen e gaynako mumen no dañirta jaam kadi ni e nder laamu leydi Sénégal nde wonno omo dille laamu leydi Sénégal on woni Alhaji Saydou Demba Asset Ba o jooɗiɗo ɗon huccire mon hannde Allah addimo ɗo hannde wuuro ngo woni haaji mbo addi woni jaɓɓal ngal o yaɓɓi kadi haaji mbo addi o e jaɓɓal ngal o yaɓɓi ngal ko enen fof e makko ndendi ɗum caggal ndo ummi arde ɗo omo wondi e délégation mbo ardi omo wondi e musidɗo biyeteɗo Mamadou Lamine Ba jeeya ko e mon jeeya ko e oɗo nokku omo andi nokku o kadi omo anda e nokku o wuuro makko somi jumani wiyete ko Sangat noon de oɗo ko e waɗɓe accompagné ganduɗo holko yahata andi holko ummanimo faami tigui jaɓɓal maggal holka ngal woni wi o wawa yaade goto il faut waɗa accompagné on woni o jooɗiɗo ɗo heeɗi banggue ñaam rewoni refti hen ko joom suudu makko mbo hooli so tawi neɗɗo hoolaki yahata hoolaki waɗata regginta joom suudu mum yahata ken suuɗo yiɗata joom suudu mum anda ko waɗata ko tawata ko waɗata ko laaɓani kanko ko waɗata ko nde wonno omo andi ne laaɓi omo faami ko waɗata ko bandi ken faami ko waɗata ko debbo makko faami ko waɗata ko wi mi jehen mo waɗma accompagné mi doucement saabu mbatta ko faara leñol ko faara rendo ko faara diini mi farnoro ɗum min horam mbeɗa farnoro tawtere ɗum on woni oɗo bandiraɗo debbo jooɗiɗo ɗo Kardiata Wuuri Ba e koye men o jeeya koye mon o jeeya o woɗɗani ɗo so askatinima ɗo joni ganno hol taniraɓe makko ganno hol jiknaɓe makko goɗɗo o ko ɓinguel men so tawi neɗɗo ummima ene yaaha e bandu men wonko yahata waɗoyde sensibilisation walla wonko haalnoyta ɗumen yoɓata ko ɓiyum af dognowo oto ko ɓi Saydou Demba Asset Ba ko af liggoto koye service koye laamu liggoto acci haaji mum dartin golle mum wi dusdirata e bamum e délégation mum arde yettade e ngoɗo wuuro hannde waddi eɗen gandi golle ɗe eɗe mbaɗi fayida no fewi ɗimmiti ɗum ko bandiraɗo debbo oɗo o ari noon kankone ko settade ko yaare ko e ko waɗete ko so hoti o wawa nawande laamu ngu o wawa nawande radio ji ɗi e télé ji ɗi ganda ko waɗa ko holno sifri wadde ɗum so yimɓe pilti e mbaɗa ɗum cuuɗaki mbaɗata koko laaɓi eɗen ñaagui yo Allah waɗa hen moƴƴere goɗɗo o ko Oumar Dore Kumi koyngal ngal tisen an yaɓɓunogal e nder pulago ngu e nder leydi ndi ngal koyngal oɗo yaɓɓi ko ngal koyngal o haalinimo o faami ɗum o wi a yarata mi waɗanima accompagné mbeɗa woni e télé biyeteɗo Winndere-tv Winndere-tv ko télé mabɓe e radio mabɓe Nelimbu kanka kadi ɗum softan ɗum yo ar o setto kala ko yiiga eno yiiri so ari o wawa jangtade ɗum toon holle président de la république leydi ndi holle lamɓe leydi ndi e almamaɓe leydi ndi ganda ko yaate ko holko ɗum woni wadde firko ɗum suuɗa haalata ɗo ko biyeteɗo niiliso amin pam ko yahata ko kadi amin mbawi yaade settiyade ɗum saabu minenne koye nelaɓe leydi ndi men jeeya en jogui ɗum en jottinta woni façon information ngaji gaari mi yawdidema arde settade ɗum kadi ko minen ndendi kadi fedde ndo woni nde ndo darni nde beele ene wawa dañoyde ko yilte ko
te fedde nde wawa dañde ko yilto ko so tawi on keɓaka tawi on dañodiraka tawi on kumpitaka tawi on ballodiraka alay saago nde fedde dañata doole nde gollal dañata doole ko ma dañi wallediɓe mum wadde min dusam e ɗum jehen min balluma yoyde banden jehen min balluma yoyde bandiraɓe men ɗum woni ko addi min ɗo hannde kamɓe goni ɗo hannde ɗum noon ko ɓeeɗo gari ɗo hannde yettade e wuuro ngo taw woni sababu o ko goto e ɓiɓɓe mon walla sukaɓe mon anduɓe holkomen jahata ko famɓe holkomen jahata ko jottodirɓe e amen kadi guila hannde arani hono mawɗo jaayi wondude e aljuma jaayi ɓen nen ɗo woni miñiraɗe men goɗɗe nen ɗo mi ronki mi yiyanima ɗo gorgui Moussa Ba mawɗo jaayi e aljuma jaayi eɗen gandi yahata ko ken tolno joni duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati saabu guila 2019 golle ɗe puɗɗa ha hande golle ɗe ene golle joni noon woni yakar dañade e nder golle ɗe woni cuusal dañagal e nder golle ɗe wawa hattude tan e makka kanko goto wawa hattude tan e kanko eɓo wondi tan e nder Mbour walla Dakar alay saago yaccine e leydi ndi go fo heɓne hen information nanni e noppi mum faama ɗum so tawi wawi jokkodirede e gollodirede hen beele ene ɓeydo yajñede ɗum ɗo woni jaɓɓal amen hannde min garɗo e wuuro ngo min kollomono ɗum min pamminmon ɗum soko hawre weleɗe Allah mboɗo andi ma wooda ko ɓeydumi hen jogi présentation tan mbaɗannomi kono noon kadi mi andiri mon kadi amin jogui cuusal e arde wuuro ngo saabu susni min ko sukaɓe mon hooliɓe on andini min kadi wuuro ngo ne jogui mawɗo wuuro ngo ne jogui chef de village wuuro ngo ne jogui julnowo wuuro ngo noon wonko sohli ha heewi eɓe goytima ko heewi guila e école aji eɓe goytima ko heewi guila e laabi eɓe goytima ko heewi guila e forage uji eɓe goytima ko heewi guila e ɓulli no wiyeteno boyli eɓe goytima heewi guila e Ngaynaaka ceeɗu i rakkal tusteɗo e gueɗe goɗɗe komin mbaɗata e foof eɓe goytima ɗum foof ma en garoy hen caggal nde namde garoy so hawre welede Allah ɗum noon gandon ɗum ɗo ene jeeya e koyɗe amen hannde arde ɗo min beltimno no min jiiri on ni min beltimno min tawri on ni min ñaguimon tan ko duwaw kadi min ñaguimon yaafuy e darade tampande bandum garɗe e muɗum so ɗum ɓenni noon ma ene ɓeydi hen seeɗa information caggal mum ko kanko Alaji Saydou Demba Asset Ba mo ganduɗa gonɗo sababu oɗo délégation yettade moon ko kanko yagnoto kala ko neɗɗo jogui ken namno e nder haala makko on saaha wawa namnademo o arta o jabto ɗum caggal présentation o deftini hen ko information woni kabaruji rokkodirde kabaru holko ummingol ɗo laawol eɗen jogui fedde wotere wiyete fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka ardi ɗum ko Alaji Saydou Demba Asset Ba ɗum fedde nde sosira en sosa ko 2019 somi jumani hannde ene dañi duuɓi tati pawɗi duuɓi mayri nayyi seeɗa mankata ala ko umminide so wona wallodirde e aynaɓe leydi Sénégal ene yanni noon so tawi diwti leydi Sénégal wadde hen frontiére uji leyɗele ɓadtiɗe men ɗe kono ko leydi Sénégal kam ene ɓuuri umminade eɗen gandi umminade darnade aynaɓe e nder leydi noon wona hunde famɗude doole namni ko kayitaji namni ko haaldude e laamu namni ko duwawuji namni ko heblare fedde nde ɓooyi heblanade ɗum guila 2019 duuɓi nayyi mankuɗe seeɗa fedde nde heblano ɗum waɗani ɗum kayitaji ha labti kanko ardi ɗum kanko Allah ardini fedde nde guila kanko waɗi ɗum créé kadi ko kanko Allah ardini fedde nde hannde ene dañino e nder Dakar ɗo e nder Sénégal tan ken tolno e cati jeetati ene dañino ɗum ken tolno e cati jeetati caggal mum noon hannde ɗo gonneɗen ɗo e teskima ko gandiɓe cati nayyi guurɗi jaaduɗe e meɗen e gollal ngal en daari kanko maw aroy hen yidde andino on tan fedde nde ɗon wiyete ko fedde weltare daraniiɓe Ngaynaaka fedde nde jogui pandali maw aroy hen kono hannde kam ummini en waɗi ko sababu ummugol men ko gueɗe ɗiɗi ɓurɗe ɗe tengtude goho gueɗal gadanal ko adi umminde en wawde yaade e windere nde tintina yimɓe enen jiiɗi wadde ko wiyete assemblée général noon ko noddude dendagal jeeyaɗe e fedde nde ene waɗi jeeyaɓe hen wonɓe e nder leydi ndi en waɗi jeeyaɓe hen wonɓe caggal leydi en waɗi jeeyaɓe hen wonɓe Amérique wonɓe Europe wonɓe Afrique wonɓe foof nene e nder leydi e yimɓe laamu e foof sa tawi noon a felliti noddude fasiraɓe ma en garema te kañumen jeeyi ko mbaɗata ko an ardi alay saago jaaha e muɗumen kollita ɗumen ñalama tel amin jiiɗi wadde assemblée général enen fof ndenden kalden jewtiden ɓeydeɗen ƴeewde holno gurdam fedde nde dardoto ko daña koye fedde nde gandon hoɗo tolni hoto fedde nde yarata ganden hoɗo tolni peeje mbawɗen hen addude enen fof ndenden mbadden hen peeje men ko ɗum saabi fedde nde ene jaggi wadde on ñalama taw ko dendagal Ngaynaaka gonɗe e nder windere nde ene nodde ar tawtere ñalama ko lo 8 lewru men wiyeten janvier 2023 en heddi hen joni lebbi tati somi jumani e balɗe jeetati ɗum noon so tawi a filti noddu fasirama ma yahay men kalna ɗumen on ñalama en ara kala mbo Allah wawni ar tawtere ñalama o sen jogui kene ɓeyde e haalete ɗon ko ɓeydan en hen sen jogui kene faama hen kañum ne ɓeydo hen famde wadde ɗum saɗa waɗa ɗum a yahata e banden kalna ɗumen so yi a haalni ɗumen
paama ko jeyata ko jogo hen beelamme ɗum woni toɓɓere adande wadde assemblée général o gueɗel ɗimmel ngel kala jiɗɗo jeeyede e fedde nde carte ngari nenɗo carte ɗe logo o nen hen logo o fawi koye kayitaji fedde nde carte ɗe nen ɗo kala jiɗɗo hen sodde kartal mum kartal jara ko ujunere 5000 francs ujunere soɗo yiiɗi ko sodde joni joni sodde joni joni so yiiɗi accude ha hoote e sooda ko ene wona kala hen ko yiiɗi kam l' essentiel neɗɗo wawa jeeyede fedde tawa ala kartal eɗen jiiɗi noon guila muynowo ha yetti jarde dañƴe duuɓi temedere kala neɗɗo yettino jeeye e fedde nde saabu fodde gaynaka so tawi ene yaltine koye carte ɗe tugnete wona babam ne joguino tan mimi ala wona min mbe jogui tan jiknaɗoma ala koye carte ɗe tugnete ɗum noon carte ɗe ene jaari kala ɗe neɗɗo wonno sene jogui sooda e carte ɗe so ala yo inde mum so dañi waɗa feere dañe carte ɗe ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɓeydanmi hen e information he ko heddi ko ma Alhaji Saydou Demba Assiré Ba mbo Allah ardino fedde nde ma ɓeyde hen yajñade so hawre welede Allah ɗum noon Allah jarama on jarama ɗum tan jiɗnomi wadde hen seeɗa en calmini kadi ɓe gonduɗen ɓe foof e dow gardugol kaw Saydou Demba Assiré en calmini kadi wuro ngo no ngo didori ni en pawi calminale e jungo chef du village en goppani hay goto en belti noon ha en mbawa haalde saabu en gari ɗo en jaɓɓama en beltinama en beltima hen no fewi jaɓɓal ngal noon meɗen ni memin hen kaal kono meɗen ndi hewata saabu on gandi sa yi darde oɗo gorko pullo ganda yahani caakan o yahani no dardarta o fijani o ummini ɗum ko ɓamtude pulago o waɗi jumaje e écolaji o ko sihil Macky Sall o ko gorko dariɗo walli Macky Sall ha jooɗiɗo ɗo jooɗi hande donc wadde min haalaka ko juutata par ce que komi durmaɗo ko ɗon tan jubbunatmi mon miɗa yiɗi noon kala jiɗɗo kala bawɗo kadi yo jaggito e mum kadi ina wawma hollu bolol inama wawi ɓangtan ko cohluɗa ko yo ɗum ɓang miɗa yiɗi noon enen ɓiɓɓe fulɓe gonden ndendinen ko joguiɗen ndendinen kadi jingu men ndendinen kadi fiɓare men gonden gonen neɗɗo goto on calminama on juurama a gardagol joom wuro ngo gorka ka o e Adama Ka en yetti salminago fof en pawe e junggo mum e so ka ari e wuro noon sa ari suudu noon sa yiiɗi na ndewata koye damal wadde noon sen idarima chef de village ma taw en gopa en damal tegen hen imam wuro ngo en calmini ɗum en juurima ɗum kadi en jafnima ɗumen en calmini noon dendagal wonɓe ɗo e jonde he en goppani hay goto bayni noon gorko pullo o mo gandanɗa hoorema kam saabi lawol ngol woni Alhaji Saydou Demba Assiré Ba gorko pullo dari ha tiiɗi itti fittanu mum e goroyagu mum e ndimagu mum doolen fof yeeyi totti pulago gandaɗa nder leydi he mba ande kinaka maɗɗe bolle puyɗe fof andata ɗum noon pamon ɗum wonko Maymuna haali o ko sehil Macky Sall ɗum ma wonko ceedima hen mi darima o dari Macky Sall lakkati o wimini e nder yekki ɗum junggo o wimi koten tawde Macky Sall yi en tan feewi ba Macky Sall haytato nder yimɓe no yekkita ɗum junggo salmina ɗum sali on ɗon wona bolle puyɗe hakkude moom Samba Kelly Sadio Daɗal ala intermédiaire so fuggi tan dawan uddit en jettiri ɗum Allah noon ɓeɗo fof ɓe goni ɓiɓɓe fulɓe o hokki en ɓiɓɓe pullo wana oɗo o woni escalier men fewde ɓen ɗon tawde noon hande ko enen jonta hande yo en tinno jaggen yontande men otoni fuuyi enen jonta hande Macky Sall woni président Samba Diobène woni ɗo ministére ko woni ko Saydou Demba Assiré woni jooɗi o dekki en juuɗe gaare gonden foti ko gonden tegen hen porte parole Nils Sow o haali haala ko fof ko gasi ɓinguel men ngel Ali Abou Ba mboni jooɗi Kardiata Wuri Ba mboni ɓe woni délégation garɗo o ko rewtete ko hen noon ko mawɗo Ndiaye a weltanama ha no fewi e teddungal manggal ngal mbaɗɗa ayi ngal yiyama a weltanama hen a yettama hen a jarama hen ko an woni sababu ɗum ɗo jombani so wonano onon goni sababu ɗum ɗo an Aljuma Ndiaye hay sika ɗum ɗo waɗine wona hono ni wa arata kono limore foof idorto koye goho ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko hoorema ko Nils Sow haali ko garal ngal Saydou Demba Assiré ɗo ko garal bangal fayida garal gotgal mana garal udditare garal ɓamtare galen gone neɗɗo goto haala ko fotani juur saabu joom haala mboni jooɗi min udditana tan
e ko ha yeeso inchallah. caggal nde ɓe ɓami konngudi ƴefti konngol ngol ko président fedde daraniiɓe ngaynaaka Elhaji Saydou Demba Asset Ba.